ha Allah waɗi mi rewe radio ji kewɗi Oumar ala haydara aɗa andi hol dañi hol waɗoɓe hen bénéfice joom radio ji kamɓe ɗen bénéfice o kamɓe tan dañata hen kamɓe dañata te noon Oumar ƴeew ɓe jata jamais pourquoi ɓe mbusata même pas ko hakke Oumar mareta gadio andano ɓe gandano mareta gadio dañiri wutti mo ɓornoto te hande ko ɓuuri musde radio ji ɗi Oumar mbatta ɗum ko Facebook direct live Facebook nawa ɗum YouTube mareta so ɓurnima oɗo wutti hande a wawa ɗum ɓornade jour goɗɗo par ce que yawti a wawa ɗum wadde sinno ko radio ala probléme mais ko live aji ɗi tampini en joni jomum ara ha lewru maya hay 30 000 ɗo dokkuɗamo ni ko on joɓani kam on tottani kam passe on tottani kam passe on tottani kam passe joni jomum wona hen taw an joom radio saɗa ara ko costume piyata gara auto climatis ya jogoɗa secrétaire ma bureau ma sehilaɓe ma sene gara goto fof ko 4x4 buttoye heppo naton salle de attente mbaɗe ɗon gate ñamanteji ɗe gara onon en tant que onon ɓe ganda onon liggoto ɗon gattante ɗon ko booli paɓane ɗon min ɗo liggotomi ɗo eɓene keɗo kam mi meeɗa joddade e mabɓe mboɗo ñaama d'accord nannude jungo mi meeɗa wadde ɗum on tottani kam salaire am mi ñamani hen mi yarani hen min mi joɗota ko mboɗo waɗa buuxante e hay goto e bool mi watta ɗum so waɗama détaché goto foof bool muɗum ok d' accord mi oyani noon kono wonko ganduɗa min mareta gaji defam gaji mi jaɓata kono noon yooɓe gandu kamɓe directeur uji radio ji ɗi e télé ji ɗi yooɓe gartir haqqillaji e koye mabɓe wona kamɓe tan jiiɗi dañde oto wona kamɓe tan jiiɗi dañde galle wona kamɓe tan yiiɗi darnude ɓesguji mabɓe ɓe nawa ɗumen Europe ene janggoya wona kamɓe tan dañi minen min mbaɗata ko fayitin emin liggo emin jiiɗi waɗande ɓesguji amen emin jiiɗi waɗande koye amen yooɓe gartir haqqillaji koye mabɓe ay ko mbaɗata ko ñalawma ara radio ji mabɓe ɗi dufa hay darɓe dañata hen micro ji mabɓe ñifa courant ji mabɓe kuppa ɓe gaddane facture uji ɗi ganduɗa ɓe mbawa ɗum yobde abadan ɓe gudda radio ji ɗi walla télé ji ɓe poftini yimɓe ko minen goni hen wona kamɓe mboɗo sikki bandiraɓe e paami tigui rigui ko accord ouvert marata gadio kanko woni hande e koɗo men émission sénégal men Mariata ɗum ɗo fof ko kalɗa beele cikkuɗa kadi ɓe ganduɗa ko kañum men goni animateur uji walla animatrice uji ngala hen part de responsabilité bien sûr animateur uji e ɓe ganduɗa ɓe comme minen waɗoɓe thématique ɓe Oumar somi ari e radio ma mi wima temps joɓata kam a salima a ronkini kam mi ummima ɗon mi yeehi te ene wawno noddita kam eko mbimami ko kono noon ummusi ummoto henna ara wiya an a rokki kam ujunnaji joyi min mbimami ko ujunnaji sappo ummusi ara wima ujunnaji nayyi mo ƴettata wona ko haalde pular tan ko wone yam ko wone ummusi walla ko ɓuuri ɗum wone ummusi est ce que min ko mbami wadde prononcé ko ummusi ɓurani kam wawde mbiya kanko hen debbo mo gajo ɓari ɗo hen ne waɗa kam patati patata mbiyamo ko haalde tan ala probléme ummusi wima noon ara jooɗo place mo ponnomi jooɗade animateur o oyo ko sali ko oyo jaɓa anani wonɓe ganduɗa noon Oumar e rewɓe minen yomin tinno min mbaɗa respecté koye amen animateur uji tan e mbaɗi kuptidinde rewɓe worɓe foof ala par ce que kalta ɗo henne ko ene wone animatrice wone animatrice uji wone animateur uji par ce que aɗa yiya neɗɗo wiyama nan min ko yomi dañɗo émission tan ɗum taw ko animateur e ko ɗum mbimi toon ko animateur animatrice mais ɗum ɗon mbajetomi ko minen rewɓe guilay dow hooram onon koye mon eyyi o musiyeɗo guilay dow koye amen dow guilay min mareta gaji debbo gajoɓe hen sahaji aɗa waɗe proposé sa yiɗi sa jaaɓi wallahi Oumar chaque mois ma yoɓe 500 000 walla plus que ça ko jiɗɗa wiide eyyi koɓe mbiyata canapé men promotion canapé ala ɗum kam mataw ala e moɗon ene waɗi en pagay est ce que a wuuro ɗuman Oumar mi haalnima ɗum plusieurs fois wonɗo gonnomi ko itti kam toon ɗum itti kam toon ɗum nawani kam min so tawi ko jawdi radio canapé hawma promotion canapé takata kam dañde étage walla oto mi yawata ko ɓuuri oto mi yawata hodde étage min alhamdulillahi rabbil alamina dandam dow ɗo beelami foof mi daro ɗo beelami mi jooɗo ɗo beelami mi haala enen animateur uji wu animatrice jogoɗen fulla men jogoɗen fayida men ko gueƴe añi ko wat feere gaña ɗum
ha joomum daña ɗon geɗal muɗum daña ɗon geɗal ma enen fof sen mbi hay loppet so celogol juuti tat kay loppet tawaka hoto hay loppet woni so ñagunde juuti tan hay loppet tawa eyyi hoto hay loppet woni enen fof sen mbaɗi manque ne heddiɓe mbaɗata ni holko ɓe ɓuuri hen heddiɓe ko ɓuuri hen so goto memama tan heddo yimɓe fof daro kono enen so goto memama heddo noon Musi waɗa vidéo Marata Gadio waɗa vidéo Oumar Doro komi waɗa vidéo goɗɗo waɗa vidéo enen jana e Marata Gadio biyaɗo oli e ballon Marata Gadio nokkon ɗum doole hay sinno kañum tooñ mais ƴetton toñange nge cuuɗon ɗum mbaɗon ɗum protégé kono ala hay sinno kañum tooñ ɓeyɗo ɗon nannude ɗum nannon ɗum e réseaux sociaux ji nannon ɗum partout Instagram YouTube partout kala ɗo ganduɗa ko réseaux sociaux yimɓeɓe ene nana ɗum nannon ɗum ɗon pour bonnodinde mum preuve pour laquelle ñanden tan won vidéo goto jaltuɗo ɗo henna no yaltiɗo henna ça fait des années yawti ɓooyi mais tawde jomum won télé goto mo woni nana machallah nana wayno jaam ene dogno auto mum ene wone galle mum sans stress jehon gaddon vidéo muɗum ɓoyɗo ene journo théâtre mbaɗan ɗum jañah e réseaux sociaux ji ɗi heddo goto fof oɗon beddo ɗum min yumɓe sappo beddima kam ɗum mi wiyani hen ni hay faɗo mi tutani ni gokkimi mi noddani mo mi wiyanimo en haydara kono wonko ɗum ɗon ene hersini ene hulɓini yen ndentu ɗum enen koye meɗen animateur uji halpulaar en animatrice uji halpulaar en ndentoɗen mbasen hasidinade koye meɗen mbasen bonnande koye men Oumar Mariatou est ce que wona ko haaloɓe pular ɓe mbi soko tawi neɗɗo o taguima tagode mbabba wirtade ɗum a wiyani ari a waɗɗaki sa maayi a yawta siraɗa ñawdaka wona ko yimɓeɓe jaaɓi ko mana ko poti salade cikkuɗa soko tawi a wone nokku a andi ɗo henna aɗa waɗe utilisé tan est ce que wona ko neɗɗo o foti etade salade ɗum ɗon cikkuɗa jus neɗɗo salaki hakkilla foti cikkuɗa ko hakkilla foti responsabilité o ko ponnoɗo salade mo salaki o wadde kay joom galle jemɓe woto peele wadde kay woto joom galle jemɓe jarani ene peele jogui entreprise aji mumen ɓe ɗum woni ko mbimi nane mbimi so tawi neɗɗo o salima hunde goɗɗo jaaɓi ɗum ko an caliɗo a waɗi devoir ma oya garɗo ƴettide place ma o on fonno arde kañum ne salo joni noon an sa jaaɓi mais joom galleji ɗi ko beela yombaɗe dow ma min mboɗo wonde e mabɓe de joom galleji ɗi mboɗo wonde e mabɓe mbimi tan ko kamɓe yoɓe gandu hakke haqqe surtout ça yoɓe gandu hakke neɗɗo so jaɓanima ujunnaji ɗiɗi ya waɗ feere ujunnaji ɗiɗi ɗi so lewru ma e le premier tottuɗum ujunnaji muɗum ɗiɗi kañum ande no waddata hen kono noon joɗɗon 8 mois 4 mois 5 mois on joɓata hay ɗum ne kay hay so sellani walla so woodi ko heeɓi ɗum walla hay sene yaaha voyage walla so dañi cankeɗe ene yaha so noddi on mbaɗon liste noir te so leeli arde liggey mbiyon jomum an a waɗi redivisé 2 fois 3 fois pourquoi aɗa waɗa redivisé ka poɗɗo arde ko direct ko aduna heɗoto ma patati patata ɗum ɗo ene waɗa bolle kuyde mbimi yo mallu yimɓe voilà sa haalande min e nder gurdam animation manam ko gonɗa ko radio ji rewde télé ji e ko nandi hen hol ko souvenir mo joguiɗa hen belɗoma mo ganduɗa ɗum ɗo vraiment hay sinno wonko meeɗi mettudema hen kono sa siftori ɗum tan aɗa waɗa soulagé o ko holɗum ko Oumar souvenir belɗo mo ganduɗa souvenir garɗa e média ko souvenir ujam ene weeli mais souvenir uji ɗi dañmi tigui rigui wona direct e radio ko par enregistrement galle ma ko toon wonno radio meɗen toon wonno télé men FM meɗen ko toon FM Oumar Doro Kume ndeysan en mbaɗi invité neɗɗo foof ala mo rewani e jungo ma Oumar Seydi Kume wona toon bonnuma wona toon bonni ñahalde machallah ñahalede mboɗo andi hoore mboɗo andi ko bonnimi arda dañ bonni mi wiita neɗɗo ha ɓooyani en dañat tan ɗon machallah en gondi duuɓi eɗen mbaɗa enregistré a nawi ɗum partout e radio ji ɗi ene waɗi redivisé ene waɗi divisé ha Allah waɗi mboɗo waɗa direct Top FM min e sohna ba mawnam Allah waɗi sohna ba dañi émission mi dañi émission min continue machallah ɗum ɗum soɓa miijimi ɗum ha ɗo to kalten ɓerdam nde no ɓuuɓa Oumar ko souvenir uji belɗi e yam Top FM e galle ma ko souvenir uji belɗi e yam franchement voilà neɗɗo kala meccel ngal gonɗa sa dañi hen ko welma parfois aɗa dañi hen mana ko wamma dérange ko mettuma ko metti kadi ɗum ɗo kam kala nde ciftoroɗa ɗum wonkima ene dilla ko kadi ko sababude e meccel ngal gonɗa ngal rokkuma ɗum ko hol ɗum eyyi Oumar ndeysan on jour en jejjitta ɗum sah mawmi wiide
waɗi premier jour mo ganduɗa woni jour mo ganduɗa ko hen presque moitié top fm élément ji muɗum fof gariti oɗon jour ko min tawno garmi mbanmi kale mbanmi son wujam mbanmi kale mboɗo foti arde mi waɗa yewtere nde ɗo mi yejjitta ɗum muk jewtannomi ko affaire ko fate vacances ɗum kalan ɗum jogornomi haalde garmi ha min e technicien yam min jooɗi ha mbanmi placé o kaɓɓumi kasku jam pewnumi micro jam ɗo mbiyanmi salamu aleykum bandiraɓe ɗo tan ha Lay Diakhaté waɗi kam ni garitmi jaltumi o wi kam kuppen foof mbimi ko woni o wi aro nawi kam bureau makko caggal après o haalni kam nden ñande hen Oumar ana arani radio ko min après noddumi sohna ba sohna ari ɓe ñande hen galle o ne wi peppi yumɓe ñande hen yumɓe foof ko ñande hen dartini guiɗimi miijade ko holko mbaɗmi ok guiɗimi wi miijade mbimi attends jaami mbimi gonnoɗo ɗum ɗo meɗen o soko gorko o mbimomo kaari mi yejjiti inde makko mbimomo kaari mbimi ko heewi o wi a mi anda te omo andi de o wi kam o anda kulmi automatiquement Oumar saɗa waɗa wat jaam mbimi minde kala ko wawi widde waade kala ko wawi hewde ko Oumar Dor mi anda holko heewi kono ko Oumar Dor billahi wallahi tallahi ko ni miiji jaami caggal Lay Diakhaté noddi kam wi ko moitié o fof ko ariti mbimi noon o wi noddu sohna noddumi sohna kalanmi Oumar wi a bon wi kam Oumar wi kam elle ko kikide mami artu minen min gummi ɗon sohna fayi galle mumen min panmi direct galle Oumar paami galle ma jewtuɗen hen ko ɗum aritini kam top fm ɗum ɗo woni ñalamane musma eyyi ñande hen Oumar mi hooti mboɗo woya aɗa holko goyannomi mi anda goyannomi komi waasi yumɓe kono kadi goyannomi ko woyi holto mbaɗanmi ɓe jaggunomi e jawdal seeɗa ngal joguinomi mboɗo walla hen yumɓe hoto dañanmi ɗum kono noon Mamadou Oumar Ndiaye machallah e ndimagu makko e moƴƴere makko moon mbiyatama ko moon eyyi wallahi o joganaki min hay mbuɗo hawwisani min moaji ɗo jooɗotoɗa tawa dañani ligguey ala hay nokku ɗo dañata ɗum ummusi machallah koko musno e yam trop trop trop